mi wino on ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah kala liggey mo waɗanma a weltoro no fewi liggey jalla gollal jawgal ina wawi wonde ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to bangare rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno Alpha Badji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno Alpha Badji ko nyawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balle sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiɗiri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno Alpha Badji machallah. Battello kili. Battello kili. Ah, ça c'est fini, non, c'est pas. Tiens, papa, au moins, Jodo. En cadre, Jodo, Allah sa fodi ndeɗo wujde somi tawi mi borna cumti ko kalata Mamoudou ya wat gada bolo mbimi alani ko kalantumani yoni parce que dum do burti andi so wonno teyino ka neddo a hubbata kili ko ba fatilo cudduɗa aɗa andi no jangi so jangalo est ce que ma suddo Mamoudou bon jinmi andude an bamma ko lamdo walla ko président walla an ko holdum ka mi andani ko pour mi haalde mais dal jinma mi andude a wona lamdo a wona président a wona ceernajo a faami
te bamma burani babam liggade de burani mo barke burani mo teddugal geden dimmel gel a burani kam wonde kilifa min burma wonde kilifa nana mi hobata ventilo mi hobata kili an do toilette kili ventilo femme oui ça suffit kurao ko min liggoto mbeɗe yoɓa kili yo min liggoto mbeɗe yoɓa bono yoni mbeɗen liggo mbeɗe tottuma aɗa ñaama min namdaki ma hen haydara mi rutto kadi mi totta ɓinguel am wona caggal ma aɗa walde e mum mi haalani haydara ɗum fof mbeɗe waɗi mbeɗe muñani hoore mbeɗe muñani allah sabu allah hay ko mankuɗa jogade siyas e hakkillagal ma haysa ala holno neɗɗo huɓirta fatilo kili ha paɗa suddo mbajja Mamadou vraiment ɗum ɗo mom mi jaɓantama ɗum jamais de la vie non Mamadou wallahi mi jaɓantama ɗum e gallam o anani yo woyru hande kili vatilo ça c'est fi ñamde de non mi wawa haddema te pi an mbayɗa tan ko a wona gorko nde wawi caggal debbo tan debbo kam ma nafdum mais non c'est pas parole c'est pas donner la parole acco hami gayna saɗa haala kala nde wawi caggal debbo tan aɗa wayno dambati gorkati ni nde wawi mum tan yo wot ko nafta heccanki ɗo gogo ma wima yateno ladde mbiɗa teneta ladde heccanki ɗo mbiyeɗa foɓirgal ɗo mbiɗa foɓirta ɗum ɗo fof c'est compra komi wawa jabandemo allah de seedi mi jabata ɗum si a yi noon wiye nangu ma bas nangu dede mamoudou somi tawti ɗum wallahi c'est pèse de bien mo mi kasa guiyanma way ko jiɗɗa hen fof jeewa ko buranna ɓessil wayno tan ko an ka lamdo walla bamma ko lamdo an ko baraji tan dañata aljanna ɗum lawlamala hen de aljanna ma ɗum kam ko hadema mayde ma yi a feni ɗum laaɓanima min so mbiɗa naata aljanna ko barajam e juulam ɗum nannatani aljanna mais wona an yeeso ma ngo wona kañum nan wona mi mbi badirawo allah koko natata aljanna ala wona kono mawɓe waɓe no maɓe ni mawɗo ceekowo mawɗo ñootowo on nannatma aljanna mawɗo ceekowo mawɗo jahannama ay yeeso ma ngo ko yeeso jahannama wallahi ko yeeso jahannama so wonano biyam mbeɗe horsini ɗum allah ne seedi joni natodiren kili fatilo kili pourquoi ça Mamadou min ni a meeɗi kam tawde mbeɗe huɓɓa kili eyyi joni ha mi nani ko kalɗa ko ayyo kili e ventilo mi watta ɗum hankkandi min cikkannomi ɗum ɗo koko hutorte tan an Mamadou ko namde tumani allah ne seedi no mbayɗa sofde ni hay waandu burma yodde jam babas min mbiɗa sof eyyi no mbayɗa sofde ni ene rewɓe ɓe ndewri e maani ɗum ni hawimi walla an ka joguiɗo bayɓe femme walla ko lingling ma o moƴƴi walla ko keeci maaki walla ko holdum rewɓe ɓe ndewri e ma eyyi joni ha jeenaɓe arta damboyde namdoɗa ɗum hoɗon ɓiye biyam min jatotoɗa Mamadou ala mi ƴettahima de min mbiyata biyam min namɗo biyam holno to ɗum ɗo min yaala mbiyama holko rewre Mamadou noon a yahan te commencé les dépasser les bornes ala biyam namdotomi ne min ma joddi an hucciram mi kom esa aɗa haalnam ɗiɗo haal mais cofnam magam pourquoi ça rewɓe ɓe ne ndewe ma walla ka liggotoɗoɓe walla ko Moussa Ndiaye ma o moƴƴi walla ko keeci ma ko wona ko ɗum nanni ma eyyi joni kay tawduno ko ɗum ɓiye ko an sa wi biyam mi waɗa mana ko yande ma imbécile biyam
babas sa way jono holno japortoma on jabortota kam an andi parce que an andi ko pourquoi les femmes be devema pourquoi min de mbimi woppu ha jeenab aras way woppanam dum sil way barke rasul ayan sunu jeewano ko babas ngari hen suma babas orba papa me hen suma ona biti kam me hen suma iti lulu me hen suma me hen suma ito bito babas me hen suma mawdu me hen suma mawdu ona ko tikam me hen suma ka maw me hen suma ka maw reno ha may me hen suma ka maw kadi me hen suma ka maw kadi me hen suma wala na dala kam aselal mi dalal adi tikam kay imudu me hen suma ka maw hen ka esap kana adi tikam kadi wala na dala kadi wallahi woy fitali na mbay ren mi donde woro bamon yo Allah yurumu yafo moƴƴo dew didata o tere ko mino noddi e mamma acca e ACMR sal e bambi sal minen liidinimo do nden hay huɓere wotere ala do nde boyi 1973 nden min diidi ɗo oɗo galle bammon ko moƴƴo Allah moƴƴini ɗum waɗe mum barke ɗum tagi Allah waɗe mon barke hande ɓerdam arte baba mayi ɗo ñande mayat ni joɗorno ni ɓarorno ni ƴewra ni tan wano net ɗo joɗimo joɗino ɗo joɗino billah min Allah waɗi kam e barke donima kam bo min ɗum addanimi addi kam ko haaju tiɗɗo ɗum waɗi wayri ɗo noon gila 73 aɗa nden ha joni ɗum Allah waɗi nde garanmi ɗo jiini mi ɗeɓi majjude laawol ni nene namdimi mon tan ɓe mbi kam ko do wallahi mi wayri do nde garanmi nde do wayani ni e ɗum fof ko yettere Allah addunonam kam noon ko alhaali jawtuɗo ɗo woni combat mawo alhamdulillah ɗum adduno kam Allah waɗi wuro ngo fof no didiri jaɓɓinima mbi ko an woni champion o alhamdulillah ɓaade ko ɗum noon ɓandam ni wona welmu welani no fewi mbimi yomi force tan mi ara kawano noddu tan mi ara mi ara gaddugol debbo kaymen waɗa amen wawno noddu tan min gara Allah ɓaade ko an woni champion o yomi ara addi kam noon wonko mbinomi te neɗɗo ko konngol mum nde ƴewridimi ƴewtimi gandimi ɓaade dimo ko konngol mum hade ɗum yettade yomi ar mi haalen ma gonga biski Allah yo ka moƴƴi kasir nonne kon moƴƴuɓe wallahi no bisbiri ɗon kam ni alhamdulillahi rabbil alamin Allah waɗi noon nenne yilam ko min jetti hay goto haalani hay goto waɗanani kam fewje min haali min waɗi mbimi kala libdo mi totta ɗum Allah waɗi noon gila ñande hen o wona celludo go ko jabite jabite boy ha jabite ko messe wi noon meɗi ɗiɗi ko mede pos hay ɗum ɓuri no wi pono funat hayder Allah ɗum o jibinta eyyi foof meɗa yiiɗi troisiéme o noon leggotoɗo ko cukalel te mi ƴeewi messe o synecole o wi wawa resede taw par ce que hew famdata hay sa wiya waɗani ñeeño ɓiyata tan kono mbarma min kam alhamdulillahi rabbil alamin tan mbiyami ceerno Mamadou
ceerno mamoudou yanko woni an gilnan mbeɗa haalde ma jabata ko kalami ko fof a nanani ɗum he ko woni ceerno mamoudou ko modduɗa gom koye haalandema noon komi ɓuranima gandal nena ma ko wattimi ko waɗimi hande ko so watti kam ɗum so yi aɗa tawa mi yaltata ɗum sa tawa mi fottatama ha garta nena ma ala fof ko handintami so wona mbabba nena yaha haɓɓu sere mbabba jaha teenu yallen taw nenam jibinoɗe baali nena aɗa foti nanude gallu nena ma en yooɗi waɗami ɗum mbiɗa ko nenam wima nene ma te bamma wallitimo tawimi ko boowal tawimi ko boowal haɗimi hay haalde mi namnakimo nde mbimi mbeɗa haaloyi ko mi namnakimo o haali ɗeɗo gueɗe fof ha gaso wi ahan ko noon kay foti waade sabu ala ɗo nafata haydara mi ala ɗo nafoore haydara ko haali ko noon mbimomi ha mi wari wallahi palli ba haɗi pe buyude sinno hande jeena bana monnoɗo ko gallam mbaltoyan hande ɗeɗo mette e ɗeɗo gacce mamoudou yoni ɗe gundumi tasogamo nana mboɗde sah an wona an ɓe mbi commune o ɓe mbi yi an ko meeɗa wadde ko gila garɗa ɗo e galle he haɓɓude sarana yelloyolle elle cukalel yam jumani waɗani haydara ɗanaki hoyditaki o wi o rewi hen kadi o wi joom ko ɗani o findintaɗo wallahi yaami ñoki kam gasani on tasogamo nana mon gasani taw emin gon duk min mi immima toon mi dogi duk mi ari ɗo mi huɓɓi ventilateur buubi ne kewi mi foodi mi huɓɓi climatiseur mi suddima dara mi lelima pour buubi haɗorade buubi haala ka e ɗum ɗo fof nguleki fof nangue ko waram mi yettima mi huɓɓi ventilateur mi huɓɓi climatiseur mi reeɓi janguede seeɗa mi foodi mi mbajji mi suddima bamma yetti ɗo rocciti fiiluji fof lacciti ɗo ala ko heddinimi so wonano ko mawɗo o diwi tan waɗi plonge o yene duwa min ɗo dañannomi jamam fof hande jeenaba gasani anko ha hande gasani gasani de o yawnira ɗum o wimi an no mbaɗa sofde ni hol fof ko rewɓe ɓe ndewirema mbimomi so jeenaba waɗi namdo ɗum beele ko keesi walla ko mo haalta min kam hankkandi mbami koɗo bisaɗo ndiyam ni mbimomi joni haccu ha jeenaba namɗa ɗum min beele jombi haalandema non wona ala non ala ɗum waɗi noon mbimi laaɓidiren deedi ɓaade ko min e bam mon mbadduno aadi ne garanmi mi addiri 1 million c'est ça 1 million c'est ça baba wallahi jafadano koɗo haala kam ko wona haala million wiide eɗen 500 an wi joni ndima konngol mum eyyi ɗum addimi de allah ne seeɗi ɗum addimi sika layani ɗum mbeɗa wawi ɗum wasa lay sappo kam mawɗo kono ko laydulɗen ko ko ɗum mbatte million wiide boy ko ɗum garmi haalande mon million 500 noon wi wadde woppu ɗum ka woni woppu ɗum ko ɗum garmi noon ɗum min mbaɗani ɗum baba commode posé allah ne seeɗi commode posé ɗum monsieur o wi kam o mode posé kay puno kay mbeɗa yiiɗi ala wona puno o pour o jibinta ko noon monsieur o jibinani rema walla unoyo joni 2 million mbimi joni wallani 2 million nane jungo ma goppirat noon tan ala 2 million wi wona an tigi 2 million artami haalan artat o tiiɗo hoore ar intérêt ma woni he 2 million e meɗe posé jiɗani de jibinta allah ne seeɗi o jibinta jaɓani 2 million ande hajji woto sewno hoore ma mi watta ɗum de woppi ƴetten tan barke rasulullah mi watta ɗum an min miɗa jogui ñamani haɗa indi komi keeɓi soke addude jommaji ha pat oto gendarmerie alanma ala ko jeeyi billahi mi watta ɗum
an debbo ɓuri kaalis hon fo juuɗe joƴƴiɗa ɗo a ala debbo mi ala debbo Allah ene wawi tan siga maayi mi ƴetta ɗum ma debbo ene weeyi te o kaali min mbiyata ñamande escafé gaari walla jagguirɗa hono mbiɗa kalis Allah goto kalmaraki an jogodi mawgo ma debbo weeɓani enna ba ni jagge mum jagge aljanna ba ni goppe mum ya wadde an yiya ɗum ñan lambo en ɗiniɓe ko daari min ɗay ɗon yurno min ɗettami ko nooni mbayi hiner warña ni jaa haala kalis an kaali wedde kaali ladde neɗɗo mayata woppa kaali argay noon Djib argay on kaldi bay bas haalde miñam eyo yomi addu kaldi non farse dimo ko konngol mum an haalno somi sippiram limmi totta mbima min wino noon minen noon ko mbin nin mi kaldirɗen haydara waklatake hen kaalis jaranani amen ɗum kangi jaranani amen ɗum jama jaranani amen ɗum a faami eyyi 2 millions de mbimi haysi woni hayso ɗum woni 50 millions minen totta amen tan ko debbo ɗum laayi ɗon de wallahi debbo ko mode posé hayso woni mo sampose an moy Allah woni seedi ko mode posé jiwo jibina heew primature wona jibinta Jibinta? min coli gayna woɓ an di woppu tan woppiri noon de timmani neddude eyyi timmani an tekano ko an waɗno a yeeso yimɓe siko timmani ko an jallate wona mine jeew ɗum haalat moon jeew wallahi Allah seedi mi fawana moon hen jawdi an layta ko wallahi mbiɗa fawana moon hen jawdi Allah seedi mi fawana moon hen jawdi ay bay bas non ala jena ceerno Mamadou ɗum ɗo mi yafontako ɓe ɗum yafontako nena mi yafonako ɗum baba mi yafaki koɓe mbima ko mi yafonaki kono wat seeɗa pour lan ɓe mbima ya artenoya leɗɗe pour lan ɗon ko accida a joom nan ɗo leeli suudu mum tagui ɓe pindinoyani joom ya teno e leɗɗe wat sees an aɗa hande tende an aɗa hande tende leɗɗe mette safritaki mette mi haalnira nen pour ha mettina kalnirmami ko ya andir noon janggo e jaam sallah jaɓi hankadi janggo e jaam tawi ne jogui feere fonde sakkede ha ɗum safre sella ɗum cakka ɗum ko hande haɗata hande haɗata kono noon heɗumi haalanma ceerno Mamadou accami haala an yoɓe mbaɗi ko mettuma ha para ɓe mbaɗma ko ɓe mbima ko min mi tawa gara joni mi ara joni gara ara haalana kam a woppata kam mi haala hande haɗata ɓe mbima caggalam e yeesam fof taw mbeɗe dari ɓe mbima dade ko mettuma ko bellamo tan hande ko wonno bone wonno seytane wonno no rogo Allah waɗi yeehi nene hurtima nana galle goto mo yallah ñimnumo to ɗo hankkadi ko heddi ɗo ko min tan e nena ɓe baba mami haalde mabɓe ko ɓe nanata joni kam haala kam par ce que nene wonanno ɗo no ruuka ɗum no waɗa ɗum haalan ɗum ko haaluji ɗi nanata famata no jeeya joni noon haala ka gasi yo ɓerde ma ko kala ko mettanoma yo wele min so Allah jaaɓi hande komin liccittu ɗum nena me baba koɓe goni ko min acciri ɓe haalde mabɓe seeso noon ka ɓiɗi mbimi mi haalantuɓe gonga ɓe ganda gonga pour lan eɓe pawma mette pour lan min mi fayima ko mette est ce que min mi fayima ka wawa joni noon ɓe mbawa wallude kam ɓe yiddemde ɓe goppana kam ko jooɗoɗa jeeɗa tranquillement an ala jaam galle ma ɓe gañanma kadi jaam gonɗo ɗo ko jinnaɓe de kono ɓe mbaɗi kam dépassé kam jarani hakkille ma o min mi haalniɗanimo ya wondaɗo waya walla aɗa ɓusa min mi yiiɗa ɗum kadi saɗa haalno lelɗen ha weesa uppu ha weesa nani so a haalniɓe jamma ɓe mbaldira koye mette uppu ha weesa sa weeti subaka kalnaɗo bamum somi haalni ɗum no nana bamum kam kañum kam no yinnoma par ce que nde mbimi mbe ɗiɗi affaire dewgal kañum no yaaduno hen min mi anda joni holko ara e baba bamum kam ko nafal gotal tan bamma ko lowaɗo nenema looyi bamma tan wona olala mum hande arti mi wiyana welti hande galle weeli aɗa ara kadi tawta ɗum ɗoy pour holɗum eyyi non kam ko caggal ma ala jooɗo accam tan ɓe tello wuppu ha weesa komi ñaagui ɗum accu ha hakkillaji mabɓe garta kalniraɓe seesa tin anani a jaɓani kam
aɗa yiɗimi aɗa horsini wonto pawɗani jaɓana ko mbimami eyi joni an haala maɓɓe ka ɗo oto waɗ ɗum hakkille ma hoto jaggo mi waɗani he hakkillam de mi ko mawɗo nde jogi mawɗo waɗan maɓɓe am hankadi ɓandu ma maari walla ala ɓandu hande ɓurmi softude oto haalam wona waɗani haydara ɓandu ma ma e haydara heɗum la hen wona mbiɗa dow million ay de min gari toon homin ma teddinere mbiɗama ka ala mbu te min gandi haji jogui homin gandi haji jogui kay saabu galle maɗa minen hay fami amen ala mbiɗa ko debbo koto debbo tekɗa ko on tan tottani gasi onon noon on belani haalde kon tiɗɓe koye joni ko mbinon mon ko Allah waɗi mi haalni mon on jaɓani mi firti boom awawa billahi firta wona ko mbiyam a firtata bay bas a wawa waɗ yakarama o debbo mi yiya ɗum nder lambo ende hen daari a faami gara haɗo waɗa manago ene mananga yanama an hey ɗo huura men min mbatton dépassé an waɗi hoorema dépassé min mbatton dépassé ala tan firta min mbatton dépassé an haali haɗa firta an an mi wona gueje mon de mimami an min mbaɗa de on gandu mi wona gueje mon Allah ne seedimi portable ma a woppi portable ma lawol ma ala hen mi wona guejiraɓe mon haɗa ɗon kala mi firti awawa bay bas puste awawa a fiyat kam eyyi fiyam mayoy to ladde andele seedi ma won ko fiima ko wona min beelen ya ñande goto e mon naate gallam mi naata e mum sa moƴƴin bulli ma ɓurta hoore ma towo fa lahara fa lakarani ani ɗum tagi Allah heeli keeci makki wona o keefeeri ay aɗa jungli haɗa ara 2 millions wona ñande min gara toon kas celneɗa men tottu kaali baba wi o mandi lanno billahi Allah yurmi baba wi o tatti wi anno te ay o debbo mi billahi walla wi'anga dewgal ngal huma geeso nanno debbo neɗɗo tan o resno ɗum ɗo waaji mande hay yitani ɓe mbayi ñaw ɓe kam ha yanna ko wiiɓe so yitani joni hon mbatti boy kono bonni ɗo haalis kewɗo anni botal ayi salamu aleykum woto yawni hoore ma noon ɗum fof ko an yawni hoore ma yidde kaali jahen pour mo tourtu totta men wino men ko an o kon ɗim 2 millions heɗe mbawno ƴettu joni an o ala mbuuɗ billahi mi waɗat ɗum jeeyi kono ala sappo o yeyatno ko ndiyam abba mu yeyatno ko ƴuli o dañat kaali joni debbo jeeyi galle o ndehen waɗi promoteur o paade tawi tiiɗo hoore billahi ma an o poto hikka gowroni ngandi ko jarayɗo fata julde bo jahen